Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Pular Arab. On calminama, on jurama, on ñaganama Allah moƴƴere. Ngam jangude pular ma Arab jokkodir e amen e ɗiɗo numéroji, so WhatsApp amen, so Facebook, so email. Ngan sang min jangina Arab walla pular taw ko jangde herinde mo ɗum waɗani gartam fof ina wawi jokkodirde amen e ɗo jokkorde. Wona ɗum ko ara e jetti ngol woni lawol ma kadi ngol e yebde windande men ne batta abone, sabu ɗum addantuma somin mbaɗi windande nde wawa yettade mo ɗon e ɗon. Yo garen joni e windande meɗen hande garten koko fati e sa yiɗi wiide wonde mbiɗa jogui hunde yeru mbiya ladayya hatif. Ladayya hatif firti ko mbiɗa jogui portable. Ladayya hatif mbiɗa jogui portable. Holno mbiruɗen ɗum mbiɗen ko ladayya. Ladayya kutirɗen ɗum mbiɗen mbiɗa jogui. Ladayya noon firti ko mbiɗa jogui. Ladayya hatif. Hatif woni portable ko ƴewanorte. Ko nanni ladayya noon sa nani ɗum so tawi ko min haalat, so tawi ko min woni min yiɗi wiide wonde mbiɗa jogui hunde, mbiyanmi ko ladayya, gartiranmi haala ka koye am. Joni so wi ko wonmo koccinmi, mbiɗa yiɗi wiidam aɗa jogui hunde, yeru wima aɗa jogui wutte joɗɗo, yeru aɗa jogui wutte joɗɗo. Aywa so wi ko Arab mbiyata ko ladayka. Ladayka holmo mbiyata noon? Mbiyata ladayka ko gorko kelɗuɗo mbiyata ɗum ko ladayka. So tawi noon ko debbo mbiyata ɗum ko ladayki. Masirta kaf o ko less kasra. Ladayki thawbun jamil. Ladayka ko pour debbo, ladayki ko pour debbo. Ladayka walla ladayki thawbun jamil ɗum firti ko aɗa jogui wutte joɗɗo. Thawbun woni wutte, jamil woni joɗɗo. Ladayka walla ladayki thawbun jamil. Ko noonne so tawi mo kaldata o ko birniɗo, yeru ko gorko walla ko debbo, kono ko goto mo ganduɗa ko birniɗo, yeru o ala ɗo walla wonmo kaldata aɗa wayno ñahowo moni, jiɗɗa wiide omo jogui mbiyata ko ladayhi. Aywa ladayhi ɗo so wi ko gorko mbiyata ko ladayhi. So tawi ko debbo noon mbiyata ko ladayha. Qalam omo jogui kuɗol. Ladayhi so tawi ko gorko mbiya ladayhi. So tawi ko debbo noon mbiya ladayha. Qalamun woni kuɗol. Qalamun woni kuɗol. Wadde so tawi ko goto birniɗo mbiyata ko ladayhi. So tawi ko gorko, so tawi ko debbo mbiya ladayha, kala ko jogui ko. Ko noonne so tawi ko ganduɗa ko keewal woni enen walla minen, mi yiɗi wiide amin jogui, mbiyanmi ko ladayna. Ladayna basatin amin jogui walla eɗen jogui gese walla geseji. Ladayna mbiyaten saabu gartirten damiro koye men. Ɗiɗo damiraji noon jiɗɗo andude holno ɗi kutorte en mbaɗino hen windande, aɗa wawi memde vidéo wonde lien peñowoɗo joni o mo addane bindande ɗo banneɗen e ko fate dama'ir. Ladayna woni amin jogui walla eɗen jogui. So tawi ko pular en kalino wonde amin jogui, aywa firti ko enen foof, firti ko minen haaloɓe an a ala hen. Amin jogui mo kuccirɗa aɗa haalda o, on ɗon a yaltini ɗum hen.
koko heeri. So tawi no mbiɗa ko eɗen jogi, mo kocciɗa aɗa haalda o kañum ne naati hen sey ko bange Pulaar. So tawi noon ko Arab kañum annda ɗum, kañum ko ladayna tan wiyata. Ladayna basatin amin walla eɗen jogi gese amin. So tawi a yiɗa nannude hen mo kaldata o eɗen, so tawi noon aɗa yiɗi nannude hen mo kaldata o ko hen jeeya mbiya eɗen. Si o jeeyake hen noon mbiya amin. Ko noonne sa yiɗi haaldude e yimɓe ɓe ngannduɗa koɓe heewɓe walla koɓe ɗiɗo walla worɓe heewɓe walla rewɓe heewɓe, yeru mbiya oɗon jogi. Oɗon jogi mbiyata ko ladaykum. Ladaykum, sabu kum oɗo ladaykum oɗo ko ngam worɓe ɓolɓe walla worɓe e rewɓe, taw ko tati fayi dow. Ɗoggoto ko tati fayi dow ladaykum, sewi ko worɓe heewɓe walla worɓe jillidirɓe e rewɓe. Ko noonne so tawi koɓe ɗiɗo mbiyata ko ladaykuma. Ladaykuma ɗo koɓe ɗiɗo tan. Ɗiɗo ina wawi wonde worɓe ɗiɗo, ina wawi wonde rewɓe ɗiɗo, ina wawi wonde gorko goto e debbo goto. Ladaykuma kañum ala debbo e gorko. Sey ko rewɓe ɗiɗo ko ladaykuma mbiyata, sey ko worɓe ɗiɗo ko ladaykuma mbiyata. So tawi kadi ko gorko e debbo mbiyata kadi ko ladaykuma. Ɗo so tawi koɓe ɗiɗo. So tawi noon koɓe rewɓe tati fayi dow, tati fayi dow mbiyata ko ladaykunna. Ladaykunna woni oɗon jogi hono no mbiruɗa e ladaykum worɓe heewɓe, ko noonne kadi mbirata e rewɓe heewɓe ladaykunna. Ɗon ko rewɓe ɓolɓe jillodirta hay e gorko goto. Ladaykunna woni oɗon jogi. Holko ɓe jogi? Kutubun woni oɗon jogi defte. Oɗon jogi defte. Ladaykunna walla ladaykum walla ladaykuma kutubun, firti ko oɗon jogi defte. Ko noonne ladayhim walla ladayhima walla ladayhinna, ɗum firti ko eɓe jogi kuɗi. Ɗo gonɗa kay haalde ɓe ngannduɗa ɓeeɗo ɓe ngona huccidaɓe, woni ko ɓe werni walla taw ɓe ngala ɗo kono a haaldani e maɓɓe. Yeru sewi ko koɓe heewɓe worɓe heewɓe mbiyata ko ladayhim. Ladayhim firti eɓe jogi. Ladayhim eɓe jogi kuɗi. Ladayhim aqlam. So tawi noon koɓe ɗiɗo worɓe ɗiɗo walla rewɓe ɗiɗo mbiya ladayhima, walla gorko e debbo mbiya ladayhima. So tawi noon koɓe rewɓe tati fayi dow mbiya ladayhinna. Ladayhinna woni eɓe jogi kamɓe rewɓe ɓe. Aqlam firti ko eɓe jogi kuɗi. Ladayhim walla ladayhima walla ladayhunna aqlam firti ko eɓe jogi kuɗi. Ɗiɗo noon so tawi koko ka jiɗɗo namdade, sey ka jiɗɗo namdade, aɗa andi nane mbinoɗen ko ladayya hatifun. Joni sey ka jiɗɗo namdade aɗa nannata hen hamza, oɗo wiyete hamza, oɗo alif. Oɗo alif sa nanni ɗum hen ko pour namdade, beele aɗa jogi. Yeru sa yiɗi wiide mbiɗa jogi portable, aladayya hatif, hamza o ari ko ngam walludemo no namdoriɗa. Mbiɗa jogi portable, ka namdiɗo. Ɗum waɗi jiiɗa ɗo maali namdorde nanɗone sakitorde nde. Ko noonne kadi sa yiɗi wiide aɗa jogi wutto joɗɗo, beele aɗa jogi wutto joɗɗo mbiyata ha joni ko hamza o ɓeydata hen omon ɗon mbiya aladayka walla aladayki thawbun jamil. Aladayka thawbun jamil, aladayki thawbun jamil, ɗum firti ko aɗa jogi wutto joɗɗo.
ɓeydata hen woni alif oɗo tan hamza ngam mbawa namdade beele omo jogui. Ko nonne kadi so tawi ko goto walla gorko goto debbo goto mbiyata ko aladayhi walla ladayha qalam beele omo jogui kuɗol. Si ko debbo si ko gorko mbiya beele aladayhi si ko gorko beele omo jogui kuɗol. Si noon ko debbo mbiya aladayha qalam beele omo jogui kuɗol. Ko nonne so tawi ko jiɗɗa ko namditade koye mon, jiɗɗen ko wiide amin jogui beele amin jogui mbiyaten ko aladayna basatin amin eɗen jogui guese walla gueseji beele amin jogui gueseji. Ɗum ko ngam namdade gonɗen koye namditade koye men beele eɗen jogui gueseji. Wadde ha joni sa teskima ko hamza o tan ɓeyduɗen hen mana o wayli. Ko nonne sa yiiɗi namdade aladaykum walla aladaykuma aladaykunna kutub mbiyata ko beele oɗon jogui defte. Hamza o nanuɗa ɗo gonɗa koye namdade aladaykum kutubun beele oɗon jogui defte. Aladaykuma kutubun beele oɗon jogui defte. Aladaykunna kutubun beele oɗon jogui defte. Oɗon jogui defte ɗum ko namdal. Ko nonne sa yiiɗi namdade hewɓe taw ko wirniɓe worɓe mbiya aladayhim beele eɓen jogui aladayhim aqlam beele eɓen jogui kuɗi. Si ko ɓiɗiɗo mbiya aladayhima beele eɓen jogui. Si ko ɓe rewɓe hewɓe mbiya aladayhinna beele eɓen jogui aqlam kuɗi eɓen jogui kuɗi. A namdima beele eɓen jogui kuɗi. Holko walluma ha mbawɗa namdade ko hamza oɗo. Ko nonne so tawi a yiiɗi jokkude jangde maɗa taw ko privé jangde less aɗa jokkodirde e numéro gonɗo ɗo no gansaka mbaɗen bindel less. Aɗa ñaaga nde mbatta abonné so tawi a waɗani tawa abonné mbaɗa kadi partage vidéo ji saabu waddema abonné nde ina addanma heɓde vidéo ji ɗon e ɗon vidéo kesso karɗo foof to waɗa a jeeye e ardoɓe tinde. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ha ñande wonde garen e bindal men goɗɗo inchallah.